الشيطان الرجيم. الله تبارك وتعالى، ɓaawo wi'ude e aaya mo yawtuɗen on, وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. O wi'i, ألا تقاتلون, e on haɓataa, bi maana ko hatta haɓon, قوما, yimɓe, نكثوا, firtuɓe, أيمانهم, ahdiiji maɓɓe ɗi. Quraysh en yewtuno e nde ahdi ndi ɓe ahduno e Nelaaɗo ndin ka Hudaybiya, hitaande jeegaɓere fergu. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam aynitino e ndin ahdi, haa ɓe firti ahdi ndin hitaande jeetataɓire nden fergu. Sabu tawtugol maɓɓe, kamɓe Quraysh, gorol wi'eteengol ngol Bakr, ngol ɓe ahodi, ngol ɓe mardi ahdi e weldigal, e hoore gorol wi'eteengol ngol Khuza'ata, tawngol ngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no mardi e muuɗum ahdi. Idan, ɓaawo ɓe firtude ahdi ndin, on saa'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam meeɗini ɓe tippude e yamiroore Allahu tabaraka wa ta'ala, nambara firtugol maɓɓe ahdi ngol. Ko ɗum waɗi si Allahu rerɗini ɗo julɓe ɓen e haɓugol kamɓe heeferɓe firtuɓe ahdi ndi. Ko ɗum waɗi o inni, ألا تقاتلون, e on haɓataa, قوما, yimɓe, نكثوا, firtuɓe, أيمانهم, woondooje maɓɓe ɗen, woni ahdiiji tentiniraaɗi ɗin woondooje, وهموا, ɓe himmirino addo ɗum, بإخراج الرسول, yaltingol Nelaaɗo on ka saare Makka. Wano Allahu wi'iri e aaya no gasa e Suuratul Anfaal, وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. E Suuratul Anfaal, وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله. Ɓe eɓɓiino gootel e ɗii ɗoo fewndo Nelaaɗo wonnoo Makka. En yewtuno fii mum fewndo fewndiɗen e on ɗon aaya. Ka ɓe tummbondirnoo ka Daarun Nadwa, maanaa ka suudu tummbondiral maɓɓe, kamɓe hooreeɓe ƴettodayɓe pehe ɗen. Seytaane suurii suura banii Aadama, tawti ɓe e tummbondiral ngal. Woɓɓe e maɓɓe inni yo ɓe nanngu Nelaaɗo, ɓe soka mo. Seytaane wi'i ɗum ɗon wonaa feere. Ko on non, o wi'i e makko, si ɓe sokii mo, wonduɓe e makko ɓen aray rewa reweteeɗe ɗen fow haa yaltina mo ka o sokii ɗon. Bal no hasii ka ɗum ɗon adda gere hakkunde maɓɓe. Woɓɓe inni yo ɓe yaltin mo e leydi Makka ndin, أو يخرجوك. Ibuliisa wi'i, ɗum ɗon kadi wonaa feere. Ko wano non no o waawiri yewtere nii, no ɗimmooɓe makko ɓen deesidiri nii, so o yehii juhataa ka o yaari ton, o yewta, o nodda yimɓe haa ɓe jaɓana mo, o heɓa jamaa tiiɗuɗo, on ɗon jamaa ara yana e maɓɓe, ɗum ɗon wonana ɓe nambara mo ɓe faalanooka. Ammaa ɓaa ɓurɗo malkiseede e maɓɓe on wi'i jooni ko yo ɓe war mo, ɓe ndaara e nder Quraysi fow kala suudu, ɓe ndaara sagata ɓurɗo ƴaanude on, ɓe jonna mo kaafa, ɓen ɗon fow waɗida ahadi, ɓe fotta ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe uddita suudu makko ndun, ɓe acca haa o yalta, ɓe fow maɓɓe ɓe wumpa nde wootere, ɓe soppa mo soppande wootere, haa tawa anndotaako ko hombo adii mo soppude. On saa'i Banu Haashim, ɗum woni suudu Nelaaɗo ndun, taway alaa ko ɓe waɗa si wonaa yarlagol, yo Quraysi hawtutu yoɓa coggu ƴiiƴam makko ɗam. On saa'i Ibuliisa wi'i ko ɗum ɗo woni feere nden. Ko nden ñande Allahu tabaaraka wa ta'ala newnani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fergol Makka, seenoo Madiina, no jantonde ɗum fii muuɗum, fewndo fewninoɗen e on ɗon aaya. Ko ɗum waɗi si Allahu inni ɗo, "Wa hammu bi ikhraji rasul." Tawi ɓe himminino, ɓe eɓɓino. Ɗo ko atto ɗum ɗo fewndaade. Yaltingol Nelaaɗo on ka saare Makka, wa hum, kamɓe, bada'ukum, ɓe fuɗɗanike on hare nden, awwala marratin, ka laawol aranol. Ɓay ɗum ɗon laatoraade Quraysh, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yalti ko ɓe hisuɓe. Ɓaawo ɗum Quraysh waɗi fodoore moolanaande. Geɗooɗi jeɗuɗe, ha? Geɗooɗi 100 fii kala adduɗo Nelaaɗo, foti addu mo himo wuuri maa addu mo ko o mayiɗo. Ɗum ɗon fof Allahu tabaaraka wa taala hisini Nelaaɗo, nde wonnoo ko Allahu woni hiwɗo jiyaaɓe makko ɓen. Ɓay ɗum ɗon feƴƴii, Nelaaɗo ferii Makka, seenike Madiina. Ko hitaande wootere waɗi, hitaande ɗimmere nden, Quraysh ari ka Badiri, ko ɗum woni hare Badiri aranere nde. Badiri ko takko Madiina, naa takko Makka, ko takko Madiina. Heeferɓe ɓe yaltu Makka, tippude e noddande Abu Sufyaan, hari on saa'i o simmaali, yo ɓe ar ɓe wallitoo mo. Ɓay woni o laawike kanko Abu Sufyaana, o neliti e maɓɓe, ko mi nelirannoo ko fii yo on ar wallon lan, jooni non mi laawike yiltee. Abu Jahli e Abu Lahab ɓe wi'i, "Laa, min yiltotaako. Min seerataa meɗen yahude haa min hewta nokku wi'eteende Badr. Min gayna fii makko, kanko e ɗimmooɓe makko ɓen. Min wona ɗon balɗe tati, meɗen yarde beere, meɗen waɗde jinaa, meɗen yimooɓe rewɓe, yimooɓe no yimande men, haa Aarabu ɓen nana fii amen, ɓe hula men kulol ngol, ɓe suusataa men hannde kadi." Ɗum ɗon fof feƴƴiino. Ɗum ɗon fof ɓe eɓɓiino ɗum. "Wa hum bada'ukum awwala marra." Maanaa ɗum ɗoo ko tahyiij, maanaa ko rerɗingol. Ena on haɓataa ɓe, hiɗon anndi huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Ko ɓe eɓɓani e ko ɓe waɗi. Ko ɗum hatta haɓon ɓe. Idan, o inni, "Atakhshawnahum?" On hulay ɓe woni? On hulay ɓe? "Fallahu", ko Allahu on, "ahaqqu", woni jojjude, "an takhshawhu", nde hulon mo, "in kuntum", si tawii on laatike, "mu'miniina", ko on gomɗinɓe. Jan gomɗinɗo ko yo hulu Allahu tabaaraka wa ta'ala. Si tawii sababuuji ɗin, sartiiji ɗin timmii, ko kadi ko sir timmugol sartiiji ɗi. Si sartiiji ɗin timmii, julɗo on ko yo hoolor Allahu tabaaraka wa ta'ala. Taa ko o huli Allah kon no ɓuri ko o huli mayde kon. Ko o huli Allah kon no ɓuri ko o huli baasal kon. Ko o huli Allah kon no ɓuri ko o huli goɗɗo goo kon. Ɗum ɗoo ko ɗaɓɓiraa ɗum julɗo e kala saa'i. Saa'i goɗɗo no wujja, maa himo kansa, maa himo fena, fii yo heɓu aduna, o hulu baasal ɓuri ko o huli Allah kon. Si tawii o hulii Allah ɓuri ko o huli baasal kon, o hulii Allah ɓuri ko o huli ko hedditii kon, wallaahi, o reenoto e Allaahu, o reenoo e sariyaaji Allaahu. Ɗum ɗon ɗum maande hulgol Allaahu ko aynata ko ɗe sariyaaji makko ɗi. Hono Nelaaɗo maakiranno Abdullahi ibn Abbas, "Ihfadillaha yahfazuk, ihfadillaha tajidhu tujahak." Imaamu Ibnul Qayyim rahimahullah o maaki, mawningol sariya ko ɓuri ɗum e mawningol sari'inɗo on. Mawɓe ko honno, wano Allahu tabaraka wa taala, "Wa man yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwal qulub. Wa man yu'azzim sha'aira Allah fa innaha min taqwal qulub." Wonɗo o, wonɗo mawninɗo sariyaaji Allah ɗin, maandeeji diina Allah kan, ɗum ko ɓorotoo ko immorde e kulol Allaahu wongol ngon e ɓerɗe ɗe. Si kulol Allah no e nder ɓernde aaden, o teddinay sariyaaji Allaahu ɗin. O mawninay sariyaaji Allaahu ɗin tabaaraka wa ta'ala. Kono, wallaahi, alhaali julɓe ɓen, e haala wiingi yimɓe ɓe rondi, a yi'ay goɗɗo ko julɗo, tawa wallahi al-azim, fa wallahi alladhi la ilaha illa hu, Taa goɗɗo mo suusta sabutude ɓiɗɗo makko yeeso makko, ko ɗum o sabitata Allah ka tabaraka wa taala. O sabitay diina Allah kan ɓuri ɗum. Alaa ko o aamata e sabitugol diina Allahu kan tabaraka wa taala. Honto woni ko o teddini sariyaaji Allah ɗin kon? Honto ko o mawnini ɗi kon woni? O suusta aybinde sariya leydi makko ndin, sariyaaji ɗi yimɓe ɓe wallini ɗin, kono sariyaaji Allah woni o sabitay ɗi. O sanfita ɗi, ka o yo haajaaka. Wallahi, ɗum no hulɓini haa feƴƴiti. Allahu tabaraka wa taala ko maa ɗum ko yurmeteeɗo. Ko ɗum waɗi si tawi ko ko wonɗen yawde ɗo, immorde e ɓuttu e teddungal e newendeeji, ko ɓay ko yurmeteeɗo ko, ko ɗum waɗi. Si wanaa ɗum, wallahi, walaw yu'akhidhu Allahu nnasa bima kasabu, ma taraka ala dhahriha min dabba. Si Allaahu no nanngitirde yimɓe ɓen ɗum ko ɓe woni faggitaade kon, haalaaji maɓɓe ɗin e golleeji maɓɓe ɗin, wonaa ko ko wonnoɗen yewde ɗo woni ko fewdoɗon e meɗen. Tan haray non neɗɗanke ko yo wattan hilla, o reeno moƴƴa. Atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. In kuntum mu'minina shart. Idan ɗum ɗo no tindini wonde embere o kulol Allahu, ko goɗɗo huli Allah, ko ɗo embere iman makko on. No wayi ko inni, "Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Embere o ko neɗɗanke hoolori Allah, ko embere kulol makko Allah, ko embere gomɗinal makko ngal non. Si tawi ko hoolori Allah kon mawni, tindini mawnugol gomɗinal makko. Ko hulata Allah kon si mawni, tindini mawnugol gomɗinal makko. Ko huli Allah kon si lo'i, ko hoolori Allah kon si lo'i, tindini lo'ugol imaanu makko. Ko sarti mo Allahu wallini. Non haray en tori Allah tabaraka wa taala yo wonu wallo meɗen. Allahu inni qatiluhum, haɓee ɓe. Haɓee ɓe. Yu'adhibuhumullahu. Si on haɓii ɓe, Allahu no lettude ɓe bi aydikum e juuɗe mooɗon. Ɗum ɗo ko fodoore Allah tabaraka wa taala. Ɗo kadi ko rerɗingol. Haɓee ɓe, Allahu letta ɓe e junngo mon. Na ko Allah woni ɓe lettude, Allah woni halkude ɓe. Kono noon o rewna ɗum honto? E juuɗe mooɗon. O hokka on doole e polgal e hoore maɓɓe. Wa yukhzihim, o hersina ɓe. O hersina ɓe. Wa yansurkum, o walla on alayhim e hoore maɓɓe. Wa yashfi, o ɓuɓɓina sudura qawmin, ɓerɗe yimɓe mu'minin, gomɗinɓe. Ɗon fof ko fodoreeji Allahu tabaraka wa taala, ɗi o fodi gomɗinɓe mo ɓen. O anndini gomɗinɓe ɓen, hita ɓe hulu si wonaa Allah. Ko Allah ɓe ɓuri haanude hulde. E kadi, yo ɓe haɓu ayɓe diina Allah kan tabaraka wa taala. Kala non zamaanu no mari noone no haɓirte. No haɓiree jawdi, no haɓiree ɗemngal, no haɓiree junngo. No ara e saa'i, masala, wono ɗii saa'iiji meɗen ɗoo, haɓirgol junngo alaa fewndo ɗoo. Haɓirgol junngo alaa fewndo ɗoo. Wonaa wonande ma montaama. Ko woni ko sartiiji mun ɗin timma. Sartiiji mun ɗin timma. Ko waɗi kala ka wonɗaa nande no innee hawre, hawre e hoore leydi Allah ndin fewndo ɗoo, a taway ko yinko e seeɗa hoynii tun. Ɓe ɗoworaa sariya Allah on, tabaraka wa taala, ko ɓe mooɓondiri. A yi'ataa, tawataa mo ko baa no wondi e maɓɓe. Yeesoojo dawla no wondi e maɓɓe. Maanaa yeesoojo leydi no wondi e maɓɓe. Yeesoojo diina no wondi e maɓɓe. A yi'ataa ɗum abadan. Annduɗaa o, a anndaa o. Yeesooɓe maɓɓe ɓen ko hakkunde wonɓe ka fammeeji. Haa hooreejo on, himo naati e fammeere Mali ton. Ko honɗun naati mo e nder fammeere? Ko ɗun waɗi hay si tawi hakkunde yimɓe makko ɓen o suusaa yaltutude? Ko peewal makko ngal? Ko tawde mo jokki sariya Allah on? Laa. Wonaa fooroodu nii. Haɓugol fii diine Allah wonaa ko suuɗi, naa fooroodu. Maa ɗun tawa himo ka leyɗe heeferɓe ɓen. Kono no ɓe mo haɓande diine Allah kan. Keefeero si tawino ko goonga ko fii Allah, fii diina yo Allah, fii yo diina Allah kan foolu, o woni haɓude, keefeero o wernayno mo ka makko. Kono ko ɗum ɗoo sabu jippitagol faamu yimɓe ɓen, ko ɓe faami kon diina kan, ko ɗum waɗi yiyata goɗɗo no kenna ɗum ga, no cooba. Kaa ko fooruru. Ko fooruru. Idan, ko ɗum waɗi ko nambara woni yaltude e muɗum. Kaa ko on ɗo yiɗaa, kaa ko on ɗo nanɗaa résultat moƴƴo no yalti. Alaa. Idan ko si sartiji ɗin timmi. Si wonaa ɗum, haɓi jawdi. Dépense fii diina Allah kan. Haɓiraa ɗemngal. Janngu gollitiraa, noddaa. E ko nanndi heen. Ɗum kadi ko noon e haɓangol diina Allah kan tabaaraka wa ta'ala. Kaafa ƴettaama woo tuma tawi doole muɗum no woodi. Si doole mum alaa, haray laa. Allahu tabaaraka wa ta'ala, nde wonnoo doole mum hari alaa Makka, si sahaaba en wi'i no lanndinoke Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe accu ɓe yotto, ɓay hari on saha yanete woni e hoore maɓɓe, Allahu kon wi'annoo ɓe, "Kuffu aydiyakum, wa aqimu salat, wa atu zakat." Jogitee juuɗe mon ɗen. Ñimnee julde nden, ittee sadaka on. Ɗum ɗon toŋaaka hay nokku, ɗum ɗon toŋaaka. Hiɗa waawi waɗde ɗum ka suudu ma. Hiɗa waawi waɗde ɗum kala ka woni. Si newaaki e hawro ka julde, waawi waɗde ka suudu ma. Aqimu salat. Kanta neɗɗo on hay ɗum o aynitaake e muɗum, o inna kanko ko wonɗo haɓande diina Allah kan. Laa, ma on fikira yaltine e haqqillaaji yimɓe ɓen. Naam. Qatiluhum yu'adhibuhumullahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alayhim wa yashfi sudura qawmin mu'minin. Ɗo ka tindini, ka o inni ɗon, o ɓuɓɓina ɓernde gomɗinɓe ɓen, ma o ɓuɓɓina ɓerɗe gomɗinɓe ɓen, holli alaa ko ɓuri mawnude, ko ɓuttinta ɓerɗe gomɗinɓe Allahu tabaraka wa ta'ala, yi'ugol Islaamu no tiiɗi, yi'ugol keeferankaaku no lo'i, Islaamu no tiiɗi, julɓe ɓen no tiiɗi, heeferɓe ɓen no lo'i. Ko ɗum woni ko ɓuri mawnude e ko ɓuɓɓinta ɓernde julɗo. Kala mo ɗum ɓuɓɓinta ɓernde mum, no woodi ko ɓuɓɓinta ɓernde makko, weltira nde ɓuri ɗum, haray yo lanndo hoore makko, alhaali makko. Yo tefu hoore makko, alfi alhaali makko. Naam, wa yudhhibu, o naɓa, o itta, ghayza qulubihim, tikkere wonde e ɓerɗe heeferɓe ɓe. Tikkere wonde e ɓerɗe gomɗinɓe ɓe. Ɗo ka tindini ko sifani e sifaaji gomɗinɓe ɓen. Tikkugol si yii Allah no yedde. Tikkugol si yii Allah tabaraka wa taala no yedde. Tikkugol si yii heeferɓe ɓen no tooña julɓe ɓen. Ɗum no tikkina ɓernde julɗo. Yi'ugol diina no yeeɓe, ɗum no tikkina ɓernde julɗo. Wano yi'ugol diina no yaara yeeso ɓuɓɓinirta ɓernde julɗo. Haray, yo Allahu tedduɗo mawɗo on faamin en ɗi yewtereeji makko faamuuji selluɗi o jaɓinay. Haray ɗo, mo kala si janngi aaya ka nder Qur'an, yo daaru hoore makko. Ko ɗum waɗi si Qur'aana basaa'ir, ko nde daarorgal. Kono ni ko ɓuri mawnude e ko woni ɓuttinde ɓernde ma. Taw sa yii Allahu no yedde ɗum, kono ɗum woni ka ɓernde ma. Ɗum alaa nde meemude, alaa nde memminde, alaa waɗde tikkere e mayre, haray moƴƴaali. Haray moƴƴaali. An noon sa yii jawkoy maa koy, e ɓiɓɓe maa ɓen, e ko hina, a yii ɗum ɗon no tuusee, hiɗa anndi si tawi ɗum ɗon memmintaa huunde ka ɓernde ma. Idan, ɗo fof ko ko haana wattaneede hilla e muɗum. Allahu towɗo on wi'i, "Wa yatuubu Allahu", Allahu on no jaɓande tuubuubuyee, "ala man yashaa'u", e dow on mo o muuyi jaɓande tuubuubuyee. Ɗo kadi ko faayida, ko e faayida haɓugol ɓe ɗon. Anno woɓɓe goo ko tuma tiiɗi, tuma ɓe haɓa haa ɓe tawi gasataa, on saa'i non ɓe silma. Guluuje ɗiɗo naatuɓe ɓen Lislaamu ñande Fatuhu Makka. Ko honɗum adduno haa ɓe naati Lislaam? Honɗum wonno sababu on? Hein? Ko ɓay ɓe tawi gasata. Ko ɓay ɓe yi'i Allahu tabaraka wa taala jonniti leydi Makka ndin Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Guluuje ɗiɗo ko ɗon naati Lislaam. Ɓen wiyetee Muslimul Fath. Julɓe naatuɓe ɓen e julɗankaaku ka uddital Makka. Ɓen no wondunoo e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haa to Nelaaɗo ferde Makka seno Madina. Hein? Woɓɓe e ɓen ko tawanooɓe e haɓugol Nelaaɗo ka Badri. Woɓɓe e ɓen ko tawanooɓe e haɓugol ka Uhud. Hein? Kono ɓay hewtii ɗon, Allahu tabaraka wa taala newini honɗum ɓe silmi. Ko ɗum woni, "Wa yatubu Allahu ala man yasha. Wallahu alimun hakim." Allahu on ko annduɗo. Ganndal ngal maraa fuɗɗoode, maraa hattoode. Annduɗo sewɗum piiji ɗin e sembuɗum majji. Annduɗo ko feƴƴi e ko fewndii e ko aroyta e ko waɗataa few, si tawino ɗum waɗayno, ko honno ɗum warraynoo. Ko annduɗo. Hakimun, ko o ñeeñuɗo. Ko wiyetee ñeeñuɗo, ko wallinayɗo huunde e mbaadooji mum. Ko ɗum waɗi ko ɓe o anndi ɓen no hanndi e peewal, o feewnata. Ɓe o anndi ɓen hanndaa e peewal, o majjina ɓe. Ɗum ko tawaa ɗum e ñeeñal Allahu tabaraka wa taala. O wallintaa huunde kadi haanaa. Naam. Ɓaawo ɗum, Allahu tedduɗo mawɗo on no anndina julɓe ɓen wonde ko maa tun ɓe jarribee, maa tun ɓe yamiree, maa tun ko yamiraɗen, maa tun yamireɗen yo en haɓu, yo en hittinu. Haa fee ɗum, "Ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Ɓen sikka ɓe ɗum en inni ko en julɓe. Enen ɗo tawo, Allahu tabaraka wa taala, ko hombo e meɗen yangi si woni julɗo? Ko hombo e men tawi ɗaɓɓitoy Lislaam si ƴoyi Lislaam e junngo goɗɗo ɗo? Ko en jibinaaɓe e Lislaam. Huunde en yangaaki fii Lislaam. Jooni non hiɗen sikka woniray nii tun, hara Allaahu addaali ko o ndarndora en. Laa budda mo kala ndarndee. Ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad darra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Ɗum ko aaya. Amma e oo ɗoo aaya, Allahu inni, am hasibtum, kaa on sikku, an tutraku, wonde on tertorte no wonirɗon, on tertorte nii, walamma ya'lamillahu, hara Allahu anndaali ganndal feññingol, alladhina ɓen jahadu tinniiɓe minkum immorde e mooɗon. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, tawɓe kadi walam yattakhidhu, ɓe alaa jogitaade min dunillahi, ko woori Allahu on, wala rasulihi, wonaa Nelaaɗo makko on, walal mu'minina, wonaa gomɗinɓe ɓen, waliyatan, laaɓondiraaɓe, yiɗindiraaɓe. Ɗon sikka on Allahu tertoray on nii tun, hara o jarribaaki on haa ɗii ɗoo ɗiɗi feeña. O jarriboto en, mo kala o jarriboto mo haa ɗii ɗoo ɗiɗi feeña. Laa budda ɗi feeña. Ko waɗi non ko tippude e ko feeñi kon Allahu yoɓoyta. Njoddi ndin ko yowitii ko e ko feeñi kon. Wonaa e hoore ko Allahu anndi kon njoddi ndin yowitii. Allahu anndi so jarribaaki en o tertori en nii. Himo anndi mo kala e meɗen ko honno watta. Ko honno wi'ata, ko honno watta. Mo anndi mo kala e men ko honno suuɗii ka ɓernde mum. Kono wonaa tippude e kon ko anndi ɗon, o yoɓoyta neɗɗanke on ñande yawmal qiyaama. Ko ɗum waɗi njoddi ndin ko yowitii e honɗum? Wa ma tujzawna illa ma kuntum ta'malun, jazaan bima kanu ya'malun. Ko jarrabuyee on non feññinta ɗii ɗoo golleeji. Golleeji ɗin no naati ɗon haala kan wo golle ɗen wo. Haala kan wo golle ɗen wo. Ko jarrabuyee on yaltintinta ɗum. On saa'i on tippude e ko yaltiti ko, malaa'ikaaɓe winndi ɗum, tere neɗɗanke on seeditii ɗum, wattiti e ko Allaahu anndunoo ko, Allaahu anndunoo ko kanko. Kono winndaama wonde neɗɗo on waɗi maa nde o wi'i. Ko tippude e ɗum ɗon honɗum waɗoyta, njoɓdi ndin yowitoyto ñande yawmal qiyaama. Haray non giggol e ngayngu ko ka golle jeyaa. Haala moƴƴa e bonka ko ka golle jeyaa. Ko ɗum waɗi si Allahu inni, am hasibtum, kaa hara on sikku, an tutraku, wonde on tertorte nii tun hara on jarribaaka. Walamma ya'lamillahu, hara Allahu anndaali ganndal feññingol. Amma anndugol huunde nden e haqiiqa mayre on, himo anndi kaa o anndaa? Himo anndi. Kono ko jarrabuyee on addata feññingol ngol. Ko o feññini anndi kon, ko o anndini ɗum. Kanko Allah tabaraka wa taala. Walamma ya'lamillahu, hara Allahu anndaali anndal feññingol, alladhina ɓen jahadu tinniiɓe minkum immorde e mooɗon. Ko maa tun Allahu annda ko hombo e men tinni, ko hombo e men woni tinnaaki. Bel mo kala e men ko hittini kon o annday. O feññina kadi, winndee kadi. Naam, ɗum ko go'o. Ɗiɗi, ɓen tawɓe kadi walam yattakhidu, ɓe alaa jogitaade, min dunillahi, ko hinaa Allahu on, wala rasulihi, wonaa Nelaaɗo makko on, walal mu'minina, wonaa gomɗinɓe ɓen, walijatan, weldidaaɓe laaɓondiraaɓe. Piiji ɗin kadi ko ɗin addata anndingol ko hombo woni giɗo kaari on. A jooni mo soomoduno e yimɓe, maa himo yiɗi alhaali yimɓe, maa himo hooli, woɓɓe no hooli heeferɓe ɓe ɓuri julɓe ɓe. Woɓɓe no hooli keefera ka ɓuri Lislaam. Hay fii no naati ka juulirde ɗen, no juulude, no waɗde ɗum, no waɗde ɗum. Kono si jarrabuyee arii tun, asalan julɓe e heeferɓe ɓen nanngodiri. Fitina yani e julɓe ɓen. Ko ɗon anndata, ko ɗon haalaaji buy yaltata. A nanay no, a nanay ɗon e ɗin alhaaliiji ɗon ko a sikkaano. Si ɗum yanaano, a nantaano ɗum. Si ɗum waɗaano, a yiyataano ɗum. Naam, woɓɓe no wondi e julɓe ɓen, fodde no ɓutti. Fodde no newi. Fodde no weli. Ñande metti o, ñande haaɗi o, ñande woni sojja o, a annday mo ɗen ñande. Allahu non ko ɗum waɗi si mo liɓude ɗii ɗoo fitinaaji, ko fii yo ɗum senndude. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Naam. Wallahu, Allahu on non khabirun ko o humpitiiɗo bima ta'malun, kon ko wonɗon gollude. Wonaa nde o jarribii ɗum, kanko o anndata ko honɗum golloton. Khabir, ko o humpitiiɗo, ɗo innaali alim. Bi maana ko o annduɗo ganndal luggungal, ko wiyetee khibra. Khabir, ko o humpitiiɗo. Anndi goɗɗo no annda huunde ko tawa humpitaaki fii mayre. E muuɗum, no yo Allahu tabaraka wa taala arsuku en faamugol diina kan faamuuji selluɗi e tawtugol e makka. O moƴƴina fiyakuuji men ɗin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallah. En anndi, ñaamugol ko waañaa ka hoore jolndi, yo horminiiɗo waañu, maa yo waañane, maa yo waañe fii makko, ɗum ɗoo fof daganaaki mo ka o ñaama ɗum ɗon. Amma si tawii wonaa ɗum ɗon fof alaa nder ɗon, hay si tawii wonii teewu ngun ko barooɗe wonɗe ka hoore jolndi, hara ko barooɗe wonɗe ka hoore jolndi, kono wonaa ko o waañi kanko, wonaa ko o tawti fii yo waañe, maanaa o yamiri maa o walliti wonɗo waañude on, wonaa ko waañaa fii makko, haray mo ñaama illa alaa e muuɗum, no yi'irɗen e hadiise feƴƴuɗo on. Fii oy ko no dagii, wargol ko yi'i, hay si on tigi no hormini maa himo ka hurum makka. Wano piihoy lorray koy koy, maa piihoy, ko wiyetee kon faasiqihoy koy. Amma darsu men on hannde, qala rahimahullahu wa an Ibni Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ihtajama, ɓe hombitino, wa huwa, tawi kamɓe, muhrimun, ko ɓe horminaniiɓe hajju. Tawi ko ɓe horminiiɓe, amma hajju maa umra fof gootum. Hadiise on muttafaqun alayh, ko fottaaɗo e dow muuɗum sellugol. Ndo tindini ko raɓɓiɗi kon, hombitagol kadi barminte e ɓanndu ɗum, ka hokkutugol ngol wona waɗeede ɗon. Qala rahimahullah, wa an Ka'b ibn Ujrata radiyallahu anhu, qala, oo ɗoo sahaabaajo o wi'i, humiltu, mi rondano, mi naɓaa, ila rasulillahi, faade ka Nelaaɗo Allah on, sallallahu alaihi wasallam, wal qamlu, tawi tenɗi ɗin, tawi tenɗi ɗin, ko kulloy koy annduɗen fii muuɗum, ŋatay koy, lorray koy, yatanatharu, hino saamude, ala wajhi, ka dow yeeso an. Tenɗi ɗin hakkee ko ɗi ɗuuɗi ka hoore, tawi hiɗi jipporde ni, ɗi yana ka hoore, ka yeeso makko. Hakkee ko tampi. Fa qaal, Nelaaɗo maaki, ɓaawo ni o addaama ka Nelaaɗo wondude e oo ɗoo alhaali. Nelaaɗo maaki, ma kuntu, mi laatanooki, ura. Ko ura won ɗon ka ko ara? Fof mum no woodi. Ma kuntu, mi laatanooki, ura, miɗo sikka. Ma kuntu, mi laatanooki, ara, miɗo yi'a. Alwaja'a, muuseendi ndin, ma nawnaare nden, balagha bika, hewtii e maaɗa, ma ara, wa ko ko mi yi'i. Na mi anndaali hari ɓe tampini. E ma kadi ɗum sahaabaajo Nelaaɗo ko yurmeteeɗo. Ɓaawo maaki mi anndaali hari ɓe tampini ni. Tenɗi non si ɗuuɗii ka hoore, ko non ɗi watta ton? Ko ŋatugol. Ɗi tonjay on tigi, ɗi tampinay hoore on tigi. Ka, idan, ko honno waawata ittude ɗum ɗon? Ko fembugol suudu. Horminaniiɗo ɗe hajju, iwde ka o hormini ɗon haa ka o dagintini ɗon, no tawaa e ko o haɗaa kon honɗum? Fembagol. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadyu mahilla. Idan, kono oo ɗoo no wondi e nganto. Oo ɗoo no wondi e nganto. Nan, ɓe maaki, aw maale haa ko ɓe wi'unoo, ma kuntu, mi laatanooki, ara, miɗo yi'a, ma ura, miɗo sikka, aljahda, tampere nden, balagha bika, yottike e maaɗa, ma ara, wano mi woni yi'irde ni. Ɓe lanndii mo, a tajidu, a heɓay, shaatan, dammuhol, bi maanaa ko waɗaa fidiya, hirsaa, fii ko fembotoɗaa kon? O wi'i, qultu, wi'umi, laa, oo'o. Qaala, Nelaaɗo maaki, awa fa sum, hooru, thalathata ayyaamin, balɗe tati, aw maa ɗum le at'im, ñammin, sittata masaakiina, miskinɓe jeego, li kulli miskiinin, wonande kala miskiinu, nisfu saa'in, feccere saa'iire nde. Sa faami hadiise on, oo ɗoo ko sahaabaajo wi'eteeɗo Ka'b bun Ujra radiyallahu anhu, tawi himo tottude e Nelaaɗo hajju, si ko hajju haray ko ka hajjatul wadaa. Tampere heɓi mo, kulloy ko wiyetee kon tenɗi woni ka hoore makko, tawi no sonji mo, no ŋatude mo, no tampini mo. Adde sonja feƴƴutuɗo. Ɗum wontiri mo nawnaare. O ronda, no wasa e wata ha yahude. Ko ɗum waɗi ni humiltu. Mi rondaama, mi addaama. Tawi no wasa e wata ha yahude. O addaa ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, tawi tenɗi ɗin no saamude ka yeeso makko. Hakkee ko ɗi ɗuuɗi. Haɗo haali. Hari mi anndaa alhaali maa on no hewtiri nii. Fembagol no harmannoo mo, attu o dagintinaade. Kono oo ɗoo alhaali ko waawata ittude ɗum ɗoo, oo ɗoo sonjaa e makko ko fembagol. Ko ɗum waɗi ɓe lanndii. A heɓay dammuhol ko hirsaa? O wi'i, oo'o. On saa'i ɓe inni, jooni ko gootel e piiji ɗiɗi. Amma hooraa balɗe, ha? Balɗe tati. Maa ɗum ñamminaa miskinɓe jeego, miskiino kala feccere saa'iire nde. Bi maanaa, fembo waɗaa gootel e ɗii ɗoo tati. Hooru, kono min sadaqatin aw siyamin aw nusuk. No ardi non ka aaya. Min sadaqatin aw siyamin aw nusuk. Ko ɗum waɗi sunna on kañum fensitata Qur'an. Allahu wi'i ɗum ka Qur'aana sadaka. Kono o ɓanginaali embere sadaka on. O wi'i maa hoorugol. O ɓanginaali embere ko hooretee ko. O wi'i ma ɗum hirsugol, ɗum woni sadaka, hirsugol. O ɓanginaali ɗon kadi ko honɗum woni ko hirsetee. Kono sunna on ɗo ɓangini ɗum. Amma on tigi hirsa dammuhol, ma hoora balɗe tati, ma o sakko e miskinɓe jeego, kala miskino feccere saa'iire. Naam. Ɗum ɗo ko si tawii nganto heɓii mo, ɗo en anndi taw ko addi kon fof, fii nganto heɓii mo, anndi so fembino, hara wonaa huunde heɓi mo, haray o waɗi honno? Haray o waɗi haɗaa ɗum e haɗoreeji horminaango mo. Si o tewi haray, go'o, piiji ɗi no fawi, go'o, bakkatu no fawi, ɗiɗi, waɗugol fidiya no fawi. Kono ɗo ɓay ko nganto, ittaali fidiya on e hoore makko fii nganto ngo. Kono itti honɗum e hoore makko? Itti bakkatu e hoore makko. Bakkatu fawaaki mo, kono fidiya on no fawi mo. Idan, si tawii wonii nganto heɓii aaden, tawi ko maa o golla ko tawata no haɗaa e haɗaaɗi ɗin horminaango ngon, haray himo newnanaa gollugol kon ko haɗaa wondude e waɗugol makko fidiya. Fa fidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Ndaa si maani. Haray ko ɗum Imaamu rahimahullahu o ɓanginani en ɗo. O hattinen noon sabu saa'i on. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.